أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويئذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هنده نلومار علت sappo e jeenayabre lewru ramadana hijira annabi jameɗen muhammadu sallallahu alaihi wasallama diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeeɗiɗi yaadore be jeeɗiɗabre lewru tatabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e jeego. En ceedayi en ɗon nder fassirgo deftere Allah teddunde, en ɗon ha nder surol baqara, en ummiran do ayare ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. En wofino hande jeetatabre lewru tatabru na jeeɗiɗabre ba en wiwa jeetatabre lewru tatabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e jeego. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. جمراوي الشيطان شيطان يعدكم يلول هلرون الفقر تلكاكو ويأمركم يلو أمرأ بالفحشاء بدور والله جمراو يعدكم ودئيننا مغفرة يافو منه مئبق إماكو وفضلا إمجر والله جمراو واسع أو بيشيد أو عليم أو أندو. ayare ɗo nde rimitinan ayare nde en fasiri kenya haala hokkoɓe sadaka kata ɗawu'u ko hokkoɓe zakka, amma sei ɓe laara ñidduɗum ko lesɗum ko ñolɗum kanjum on ɓe ittata ɓe wiya ɓe hokki fi sabilillahi. To jamirawo sei wanƴitini nda ko waɗata ɓe waɗa ɗum man. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaytanu ɗo hullira on talakako. Ya'idukum ɗuɗɓe nder fassiroɓe fu yehi ɓe wi ɗum hullirgo on. Shaytanu waɗan ka soksoktago ha ɓernde yi adama ngel wi'amo ta hokku kaza ɗo, to a hokki kaza a talkiɗan, ta hokku zakka, to a hokki zakka a talkiɗan. En andi nder yimɓeji jotta fu wodi marɓe aqida marɓe alfalu ɗon, amma sharɗi alfalu maɓɓe ta a hokka zakka, to a hokki zakka ni jawdi man timman. To ɗo jamirawo wi shaytanu on inantaɓe ɗo. Nden wa ya'murukum bil fahsha'i ngel ɗo umra on bo be nanta ɗawre. ɗuɗɗum nder fassiroɓe fi fassiri alfasha ɗoni ɗum ɗawre on. Kalimol faqru, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, ngel ɗo hullira on talakaku. Kalimol faqru ngol ɗon fassire ha araɓɓe do shiddatu ihtiyaji ila lawazimil hayati
ma alqillati aw adami ma yu'awidu bihi ko woni talakaku kanjum on saatugo haaje dow lismiɗi ngendam. ɗume on ko lismi ngendam? kanjum woni nyamdu, kanjum woni ndiyam njaram, kanjum woni shurungal, kanjum woni laruji e ko nandi be ma jodi ko de lawazimul hayati. kanji ɗo goɗɗo yeɗata ko ɗi wala, to ɗi ɗon to goɗɗo yeɗan, to ɗi wala bo goɗɗo yeɗata ko. to talakaku ɗo yana ha dow maaji. no talakaku yanata dow maaji? to ɗi salora goɗɗo. ko watta ɗi salora goɗɗo? ngam ɓilla ko o mari man seɗɗa. to ni o wi o waɗan lawazimul hayati makko ni si a tawa o ɗo waɗa ɗum nder ɓilla, nyamdu ɗo seɗɗa o heɓata o nyama, limse ɗo na ko ndey o heɓata o ɓorna, bata o ɓorna ɓornata ko limse giniɗe. nonnon laruji makko o heɓa o waɗa goɗɗum waɗatako ɗum ɗo dow banni ɗo kanjum wiyete talakaku. alfaka ha lungaji ɓe jangiri ɗum fakru be hogo kafu, ɓe jangiri ɗum fukru be hogo kafu man, ɓe jangiri ɗum fakaru, ɓe jangiri ɗum bo fuɓuru. pat ɗum jangama ɗum lungaji on. hosama kalimol man ngol, hosama kalimol fakru hosama diga ɗume? diga al amudul fiqari, i al ɓawo ɓi adama ɗo ɓe ɗo wi'a ngal al amudul fiqaru. kangal on ngendam ɓi adama. to ngal ɗo yamɗi ɓi adama ɗo yamɗi, to ngal yamɗai ɓi adama yamɗatako. bi misalu, to ni ɓawo goɗɗo yewi to wala ko metata dimba ha ɓandu mako, o fotai o umma o yaha, ndego a taw ko juuɗe mako ɗo dimbatako, ko terɗe mako dimbata, ngam malaku ɓandu mako pat yahan joɗa ha dow ɓawoɗo, iyal ɓawoɗo. anduɓe ɗibbo aɗɗo andi ɗum, kanjum on ɓe ɗo wiya ɗum al amudul fiqari be arabia ɓe wiyata. to kanjum jogi ɓi adama. sei talaka ko hosama diga ɗoɗɗon, ngam to ɗo yamɗi to ngenama ɗo woɗi. to bo ha laati ɓawo ɗo ngo yewi to wala ko a wawata waɗugo. to ha ɓi adama yehi laati laruji ma ko lawazimul hayati o wawata ko o waɗaɗi, o wawata o waɗaɗi, to ɗo o wiyateɗo ɗume? o talakajo, o faqiru. to hanko faqiru ɗume on daraja mako ha islama, ko ɗume on daraja mako ha ɓiɓɓe adama? woɓɓe nder modiɓe tafsiru ɓe yehi ɓe mbi talakaku ɓuri jaynitare daraja ha Allah. mana moy on woni marɗo daraja ha Allah, moy on ɓuri talakaku. ba a mardi talakaku ma banni daraja maɗa Allah. woɓɓe nder fassiroɓe yehi nonnon, ngam ɓe hujjori ɓe wi to wondo jaynitare ɓurdino da kayre on annabijo sallallahu alaihi wasallam wangirta. annabijo sei wangiri ɗume? sei o wangiri talakaku. dalila jawirawo sumnimo o yiɗi o laata o annabojo, o jawnitiɗo bana annabi suleimana be annabi dawuda na, ko kuma o yiɗi o laata o annabojo talakajo, hanko annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam o suɓi o laata o annabojo talakajo. to woɓɓe sei hujjiri ɗo ɓe mbi talakaku ɓuri bote. en andi ɓe mbi ha darngal moyjo on artata nastugo aljanna, moy on mo wala ko ɗume ha duniyaru. to ni goɗɗo wala ko o mari ha duniyaru, to a tawan hanko o wala ƴamtere ɗum de, wala ko ɓe ƴamtata mo feere. ngam ɗume? kala ko ɓe wimo na seto aɗo mari on ɓe ƴametena, amma marɓe ceede, marɓe jawdi, a tawan Allah seto ƴamti ɓe naira ɓawo naira, ko sulere ɓawo sulere, ko dirhammere ɓawo dirhammere. no a heɓiri kaza? ɗum lawol lamgol na? e lawol lamgol. to nden ha to a sigigol bo ha babal lamgal na? e babal lamgal. noyi aɗo mari baraji na? aɗo mari baraji. to ɗo sala nden ɓe wadda sulere ɗiɗaɓre bo banni, sulere tataɓre bo. kala jawdi ndi a mari ha duniyaru fu sei to a horsitama dow mari. haɗɗo kañum woni woɓɓe feere ɓe ɗo ndara talakaku ɓuri dininte jaynitare, ngam dalila zahidu talakaku a tawan ɓi adama to o laati o fiitini, na o fiitini o yiɗa duniyaru o falay ɗuna, ɗo dole duniyaru man ndu tokkan mo, dole duniyaru ndu tokkan mo. to ni o fiɗɗake daga to maru ndu fu maru o sakkinake ndo, to sei dole maru ndu tokkan mo, ngam holli o wala haje maru. to bo oɗo yiɗi ndi bo to ɗo bo ɓeɗo partotira on, ko o jokka ndu, ko kuma o jokkata ndu, ko kuma ko ndu jokka mo. to kanjum talakaku ɗo mari bote ha woɓɓe modiɓe feere sei wi aa talakaku meeɗay woɗugo ko hatoy. no waɗi talakaku meeɗay woɗugo ko hatoy?
ngam dalila annabi sallallahu alaihi wasallam o wi zahaba alu dusuri bil hujuri hadis on lollugo أي ذهب أهل الدسور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم لكن بمفتي بغير النبي صلى الله عليه وسلم بغير النبي جو بغير النبي جو جام جولدو بدلي دي بكيروجي فومودو كلا براجي بات جام جودي هوسي دلي دي نعم من سالي من جولا هم ما بيد جولا من سالي من سوما هم ما بيد سوما من سالي بو من هو min salay ɗiɗo tan amma hamɓe ɓe ɓurdi amin ɓeɗo satka jawdi maɓɓe ɓeɗo so jawdi maɓɓe ɗo ɓe lora ɓe tefirade layra ɓe heɓa kayruji ayiɗo ɗon annabi sallallahu alaihi wasallam awalaysa llahu ja'ala lakum ma tatasaddaquna Allah waɗanayi on ko on watta sadakana ayiɗo ɗon on alkalimatu dayyibatu sadakatun kullu sulamai bayna nasi alayhi sadakatun ko wal kalimatu dayyibatu sadakatun wa fi buqi adikum sadakatun Allah sai waɗi annabi sai waɗi kalimtingo ɓe ay kaza ma ɗum sadaka on kalimol gorgol ma ɗum sadaka on ɓeɗo nde ɓe waɗi ɗi fuumaji hadis o imam ahmad fillingol nde talaka en jam annabi jo seniri ɓe nda to ɓe waɗi kaza ɗum sadaka jam en ceede go so ɓe lawri kamɓe ɓe tokki ɓe waɗi ɗi fuumaji kala ko talaka waɗanno goo fu ɓe ngaɗi ɗum nden ɓe lori ɓe hoosi ɓe ɓurdi ɗum be jawdi maɓɓe ɓe lori ha annabijo sallallahu alaihi wasallam nde ɓe lori ha annabijo ɓe wi annabijo de jam en ceede nani ko a wi amin go ɓe lori ɓe ngaɗi annabijo sallallahu alaihi wasallam se wiyata ɓe yerda be ko Allah hokki ɓe bo homo yerda be ko Allah hokki ɗum ngam zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu wasi'un alim ay jawdi ɗum moƴƴere Allah on Allah ɗo hokkade bo mo o muuyi ha jaaɓe makko jomirawo bo o feeciɗo anduɗo ɗo kañum waɗi alara ngaliban woɓɓe jeyaɓe Allah ɓeɗo wangira dow martabaji annabijo sallallahu alaihi wasallam si a tawa ɓe talaka en ɓeɗo wanga dow rontugo annabijo sallallahu alaihi wasallam se ɓe tawa ɓe talaka en gam annabijo sallallahu alaihi wasallam o acci duniyaru wala ko acci ko ɗume ɓe mbi se suleje ɗiɗi ko kanje ma ɗe dirti on ɗe yani ha nder ngaska ha ɓawo leeso ɓawo mako ɗo ɗon ɓe tawi ɗe amma wala jawdi ndi o acci ko ndi yeeri anko annabi sallallahu alaihi wasallam no woɓɓe feere nder jaaɓe Allah sey ɓe rontimo kanjum waɗata o goɗɗo feere ko o maayo o acca duniyaru ma sey a tawa ñamale on o accata so to yimɓe makko o yoɓanimo ɗume kañum nder kamala rontugo annabi sallallahu alaihi wasallam amma woɓɓe feere bo hamɓe ɓe suɓi ɓe laata to ɓe rontan annabo ma ɓe ronta ɗum annabi Suleymana ɓe laata ɓe jam en jawdi ko kuma ɓe ronta ɗum annabi Dawuda ko kuma ɗum annabi Ayyuba en ɓe laata ɓe ɗo mari jawdi ko kuma ɓe ronta irum sahaba en annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abubakar o maayi o acci jawdi ɗundi ko kuma irum sayyidina Usmanu irum sayyidina Abdurrahman ibn Auf kanjum taw e feere bo taw ko ɓe acca duniyaaru ɓe acca jawle ɗuɗɗe ngam ɗume hamɓe bo nder njaram sahaba en ɗo on ɓe ronti to haɗo ala ayati halin woɓɓe ɗo ɓurna talakaku dow jeynitare bana woɓɓe feere bo ɗo ɓurna jeynitare dow talakaku amma noka famorte noka hosorte ɓi adama ko ndey yerduno Allah waɗima to Allah waɗima a jeynitiɗo yettu Allah dow jeynitare maɗo to Allah waɗima a talakajo bo a muña dow talakaku maɗo to a muñi Allah warjite hokkete dede nden talakaku haqiqa talakaku ha ɓernde woni goɗɗo feere a tawan o jawmu jawdi on amma bo o talakajo goɗɗo feere bo a tawan o talakajo on amma bo o jawmu jawdi kanka bo no ka walata goɗɗo a tawa wala ko o mari amma ɓernde mako feesinde seɗɗa mako ɗo oɗo waɗa deydey ko marɗo ɗuɗɗum wawata waɗugo goɗɗo feere bo a tawa oɗo mari jawdi ɗunde amma ɓernde mako hiɓɓude nda jawdi amma o wawata ko o naftira o wawata ko o waɗa ko ɗume oɗo ɓiɗɗi be jawdi makko ndi nafay mo sappo ndi nafa goɗɗo to haɗo kañum waɗi jeynitare yettiɗinama ha woɓɓe feere bana talakaku yettiɗinama ha woɓɓe feere ɗoni goɗɗo talakaku mako on watta o ɓooca o tokka Allah nden talakaku mako ɗon watta o muña o heɓa baraji timmuɗiɗi ha Allah talakaku mako ɗon ɓattintamo yarda Allah to talakaku ɓuranimo hanko to bo goɗɗo bo o andi to Allah hokkimo jawdi mako ɗo kayri ɗon be mari o tefirta lahira makko be mari on o ɗaɓɓitirta aljanna be mari on o ɗaɓɓitira e Allah hanko bo jawdi ɓuri ha mako en ɗo andi wodi goɗɗo ɗon andaɗo nder meɗen wakkati o wala ko ɗume oɗon nder talakaku jam'u julde kam so salawati ndaɗatamo ha yehi laati ha julurde me to ɓe yiyaymo sey to ɓe ƴami o jooɗi lebbi 9 julde daɗaymo ko ñandere woore ha ɓe gaɗanimo darde ha o darata julurde ɗo oɗo mari darde makko ha warta to baba laramo sey to ƴami ɗo wani hande to ngam ɗume ngam talakaku diga ñande keɓal wari diga ñande mo meta kalare ko ha julurde
to ay irum oɗo ɗo talaka ko on woni khairu hamako to ni jeni taron watta o daaya Allah to dikka talaka ko mako talaka ko do waɗanmo o ɓatta Allah to hanko talaka ko on ɓurani mo to bo goɗɗo bo to o heɓi jawdi o andi o wallinandi ha handi o jogandi no nde woni o naftiran be mari ha handi nden bo o ɗaɓɓitirandi lahira to hanko bo jawdi ɓurani mo to Allah waɗan en ko waɗanta en duniya meɗen be lahira meɗen a sheyɗanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i sheyɗanu ngel ɗo hulnira on be talakaku haɗɗo modi ɓe wi to goɗɗo hoosi sadaka mako o waɗan to ni o itti sadaka nder jawdi mako o waɗan ayare ɗo nde ɗo wolwa do sadaka ta ɗawu on to ni o itta nder jawdi mako waɗa sadaka sey to sadaka ɗo wurti ha juuɗe sheyɗanuje 70 sheyɗanu na o haɓɓi anniya o waɗanna sheyɗanuel ɗo wara nanga sheyɗanuel ɗo wara nanga sheyɗanuel ɗo wara nanga to a laari o wawi o itti sadaka ɗo o waɗi nden ka laati ka jaɓaka to o daɗi sheyɗanuɗi 70 fu moɗo to wakkatel jawdi man ndi wurti ndi nasti juuɗe miskinjo kayri sey ndi wolwa sey ndi wi'a laqad kuntu qalilan fa kassartani wa kuntu sagiran fa akbartani wa kuntu faniyan fa abqaytani wa kuntu mahrusan fal ana ana harisun laka wa kuntu aduwan fal ana sirtu habiban laka jawdi mai sey ndi wi'amo nane mi seɗɗano a ɗuɗɗiniyam ayi en mbino masal habbatin masal zina fi ko Allah fi sabilillah kama sal habbatin hambata sama sanabila ko wabbere hoore wartata gabbe 700 nen wallahu yudaifu liman yashau jemera waɗan ka sowango sey ndi wi'a mi seɗɗano a ɗuɗɗiniyam nden mi pamarono a mawniniyam nden min ɗo mi timmuɗono ngam jawdi nane ma ha duniyaru o tawde na duniyaru accata ndi amma to a waɗi ɗi laati sadaka heɗi ɗi hoti lahira nder jawdi makko a mari pot ha duniyaru ɗo wara tawi ndi ha duniyaru bo accata ndi ndiyeni on a hutata kayri on ndi a waɗi sadaka fi sabilillahi sey ndi wi'amo noyi ndi wi'amo mi timmuɗono amma a luttiyam ngam a hooriyam ha lahira nden ndi lora ndi wi'amo nane mi an renanno am amma jotta hande min renete haɗɗo hadisol ɗo warata sadaka ɗo ɓamta masiboji to ni Allah jippinannoma masibo feere heɓanoma to wafotiri a waɗi sadaka ñalawmare man to sey a tawa Allah ɓamtanima masibo man to nane an renanno jawdi maɗa tandi majja ko tawi ɓe hosadi to jotta wayri hayri on renete non kayri nde wi'ete kalimol nayɓol laqad kuntu kasiran fa abqaytani fa kasartani wa kuntu sagiran fa akbartani wa kuntu marusan fa harisan wa kuntu faniyan fa abqaytani wa kuntu harisan laka fa harasani wa kuntu aduwan laka fa ahbabtani mi laatino mi konnejo maɗa amma jotta hande mi warti mi giɗo maɗa ngam a egginiyam nder shani duniyaru a wartiriyam ha shani lahira wakkati jawdi ndi ɗon ha nder duniyaru to ndi ɗo konni jawmiri amma to ha goɗɗo ittindi nder jawdi muɗum waɗi ndi sadaka fi sabilillahi to shikenan kayri bo ndi warti nder ɗume ndi warti nder yidiɗɗaɓe maako to ɗo kalimaji joɗo goɗɗo ittatako sadaka fi sabilillahi o waɗa seeto sadaka mai wurti ha juuɗe ceeɗanuji 70 to wurti juuɗe ceeɗanuji 70 bo sey kadi laata ni wi'amo kalimaji ɗo to Allah waɗi nder waɗoɓe sadaka ɗuɗɗina to ɗo ashhedane yaktumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i nden ngel umrat on bo be nanta ɗawre alfashaw woni ɓe tafsiru ɓe mbi colengol kanjum on woni fashaw haɗɗo kodeke fashaw laati ɗum kalimawol on ngol ɗo sawi ko kolngol kallugol ko bo kuugal kallugal ko ñiddugal ngal ɗume ngal goɗɗo yiɗatako nana ko yiɗata yi'a kanjum wiyete alfashaw to nder majum ɗawre woni goɗɗo to ɓe mbimo o ɗawɗo o ndingajo ko o colɗo to o laati o ɗume o laati o pelliɗo ha nder yimɓe to bo goɗɗo ɓe mbimo o shahiɗo ɗon bo o laatan noy o laatan o gettiɗino ha nder yimɓe to kanjum waɗi haɗɗo ɗawre jomirawo sey inde ɗume alfashaw wallahu jomirawo ya'idukum mahfiratan minhu jomirawo hanko bo oɗo inana on ɗume yaafuye mo iggo e maako yaafuye na way dininta ko on gaɗata ba a yaafuye diga je ha maako kanjum mahfiratan minhu wa fadlan e moƴƴere fadlu waɗɗo moƴƴere kala nde a hokki fu Allah bo wattitante to ni a hokki a nufi laɗɗum nder jawdi maɗa a wurtini a nufi bo a hokki nden a tokkinayi bo kaɗaɗi keña ɗo mannu wajore ko felore
ɗum fassitirte alfashaw ɗo a wi ay ɓaawa hokki man ɗo nden bo a lori a ɗaɓɓitir ɗum yerda Allah bo sey to wattitinema ɗum wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqina kala ko on satki nder jawdi moɗon ko on nafi fuu to Allah bo lora wattitina on to kañum woɓɓe feere ɗo wi'a to a yi talaka ko ɓillinima seɗɗa ma a mari ɗo hoso waɗu sadaka a laran ka yefa to amma haɗo sey to ɓernde maɗa laati ɗo woɗi ayi goɗɗo feere wakkatiyel o wala ɗo a tawan oɗo haɓa hawta 5 mako be 10 mako heɓa ɗum ɗuuɗa ɗum warta jaynitare to nden a wimo aa to ha ɗum satanimo ɗum maɓɓi o so waɗa sadakade komojo wawatana aa wa tasbitan min anfusihim ɓe ndengi alamo ɗum keña a nufa Allah ha ɓernde maɗa a yiɗi an bo a waɗan sadaka fi sabilillah to ni a waɗi sadaka Allah bo wattitante Allah bo to a hokki gotel nanema pamaro ma hokkama 10 man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha gotel a hokkata amma hokkete 10 to kañum wallahu yahidukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim jomirawo oɗo inana on moƴƴere nde ibga e maako be nanta risque ngu ibgu e maako wallahu jomirawo wasi'un o peeciɗo alimun o anduɗo naam يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب جمراوي يؤتي أولوكا الحكمة أندل من يشاء مؤموي waman ko moy yuta hokka al hikmata andal ko hikima faqad uti haqiqa hokkama khairan khairu kasiran ɗuɗɗo wama yazakkaru wala wasitoroɓe ko wala siptoroɓe illa koyna ulil albabi jam'en hakkiloji ayare ɗo nde wari ɗo teridaki mana nde feƴƴi caka ayare sadaka kata ɗan ko sadaka ka baraji jamirawo wi yutil hikmata man yasha wa man utal hikmata faqad utiya khairan kasira Allah ɗo hokka hikima mo o muuyi e ko woni hikima ko wiyete hikima modi ɓe zamanu ɓe ngaɗi ta'rifu huwa al ilmu bi haqa'iqil umuri wal amalu wifqa zalika al ilmi andal be nanta haqiqa hunde no nde woni nden bo kuugal sey wara yaada be andal may no ngal woni kanjum woni hikima woni ɓe tafsiru arande en ɓe ngaɗi ibtirabu mana ɓe ngaɗi kalimaji ɗuɗɗi hakko woni hikima woɓɓe nder maɓɓe ɓe mbi hikima ɗum annaba ko on wollata haɗɗo woɓɓe bo mbi aa andal fikhu kangal woni hikima woɓɓe bo mbi aa andal qur'anu e tafsiru muɗum kanjum woni hikima woɓɓe bo mbi aa andal tawhidi kanjum woni hikima woɓɓe bo mbi aa andal usulu kanjum woni hikima hamɓe ni ɓe fuu maɓɓe arduɓe nder modi ɓe tafsiru ɓe pat maɓɓe ɓe wurtai ha dow hikima ɗum andal on so diwu feere muɗum hanko on wi'a ɗum annabako amma luttuɓe fuu muɗum ɓe yehi ha dow ande feere feere aa ɗum kanda aa ɗum fandare aa ɗum ko moyni be ko wi'ata rushdu ko huda banni ɓe yehiri dow maji to amma to a laari hikima to en mbi ɗum andal on en fuu en fotti ha dow ɗum andal sey en laara ɗume on asli hikima jamirawo o wolli haala hikima qur'anu na o loy o wollini en bo haala hikima ummatoje arandeje amma to en mbi en ngaɗan jumla tarika maɗum sey en tawa hikima arti wangugo ha ɓe en sey en tawa hikima arti wangugo ha wi'eteɓe kaldaninko en hamɓe on waɓɓe ha leddi iraqi nden ɓawo ɗoɗɗon be yimɓe india alhunudu wi'eteɓe barahimatu be buziyina nder maɓɓe nden ɓawo ɗoɗɗon andal hikima sey lori wangi ha yimɓe siin china nden ɓawo ɗoɗɗon andal hikima sey wari wangi ha yimɓe misra to woɓɓe nder modiɓe sey ɓe mbi'a andal hikima
Allah senditingal gebe tati kala ummatore fu be hangal wangata ha mabbe arabbe hikima wangi ha demgal mabbe yunanu hikima wangi ha ngadi mabbe nden himbe China hikima wangi ha juude mabbe en fasiranka wiibe andal hikima do gebe tati banni sebe patbe fotti do lallai asli andal hikima fuddi hado kaldanin ko en be nanta hindiyan ko en be yimbe China be nanta bo yimbe Misra kanjum hamabbe be naydo hamadon asli andal amma andal may ngal do yaha be zamanuru se ngal do canja ngal do jiidi ngal do jillidira ha ngal wari ngal yani ha juude be juude yunanin ko en yimbe yunan ambe on nasara en wadbe ha leddi wetende Girka ko Greece be mari no dawla duutka dawla mabbe fodindi ha wari ha ko nyami leddi Ture fu mudum ha yotti hala Arabe yehi ha bo leddi Rasha to fu mudum pat lati les dawla Yunan woni sakko ma wakkatel ngel Alexander al-Magduni wadi al-Iskandar al-Magduni wakkatel o wadi hanko dawla makko lati kommi ga howi duniyar haka wari ka yotti ha Farisa fu no se kalati wakkatel man on dawla man se mobi andeji Barahimatu ne be mari sedda der India be lori be mobi ande Farisa ande ko lati da Zaradashta nden be lori be hosi ande kaldanin ko en de wonde ha Iraqi be lori be hosi ande Misriyan ko en ko woni ha Misra se be wari be kawti be nanta ko woni ha China se be wari be kawti be siiwi ande man de be siiwi de be sekide se be wartiri de ande hakkilo se be sendite do gebe didi be sendite do gebe didi bo wodi ko wiete al ulumul amaliya wodi ko wiete bo al ulumul nazariya ulumul amaliya kanje se be sendite di gebe tati kanjon ilmu tahzib an-nafsi ko ilmu tahzibul manzili ko bayti benanta ilmu tahzibul madinati ko al alami no dum famirte ko laati hikima ka andal ka kugal arande ni be mi ilmul akhlaq ilmu tahzibul ka jonori ilmul akhlaq talani ilmul akhlaq mana ko wodan tabi adama ha o bi adama jo mako mana ko be wodan tabi adama kaku habi adama kaku mudum be bo der ko laati kamala na dum na asweba mana kala kaga do futaga ma do fitra to ni Allah wadi mo bi adama o hokki mo hakkilo noy on handi o wodira noy on handi o botoro hakkilo mako do kanjon wiete ilmul akhlaqi nden ilmu tadbir al manzili bo tahzib al manzili bo kanjon do bo nizamul usra to ha bi adama noy on ambo wadirta takwinu usra mada kanjon wiete family non a wadirta ayisbirta sare mada non ayisbirta bibbe mada no a tarbirta be ko nandi be maji nden setata bolbo ko lati kanjon ilmu al madaniya kanyu bodo non ilmu siyasa woni noy ardungal wonata noy haali dum ardira gure noy on ardarta leddi ndi woda ha ardugal mari be ha ardabe fu dum yaha do nizamu fitratu do kanjono di lati al ilmu al amali se al ilmu nazari kanyu bodo servita do gebe noy gebe tati kanjon arande be biya al ulumu tabi'iyya kanjon woni adna nden didabol bo be wi'a al ulumu riyadiyya kanjon woni awsat nden tatabol bo be do wi'a al ulumul ilahiyya kanjon woni a'la arande wol ilmu tabi'iyya ande de dabi'a kanje do senita gebe nay wodi ilmu takwini don nden wodi ilmul kauni don nden wodi ilmu almasahati don kanjum ande takwinu hunde fu nonde latirta to alari kaza wi'ama dum kaza to nonde latiri kaza do kanjum wiyete ilmu takwinu nden ilmul kawni bo don to minani kaza kani latiri hundeji mayndi fu mare no dum hawti dum latiri nden wodi ko wiyete bo ilmu nujumi don ande kode do kanje bo non e latiri
mana no kode woni no tasarrufu maje hande kode no borsani daga be didi wodi ko wiete tanjimu don wodi ilmul hay'a don ilmul hay'a waran haje yeso amma do ilmul tanjimu on mana filito be hodere kaza to do kaza latan mana ho ube ambe ande yunan be hokki kode de do mari ta'siri hako fe'ata ha duniyaru fu hokku ko kode ta'siri to wobbe do be fasiri nen sedi dabol kanjononi al ilmu riyadiyya ilmu riyadiyat bo fuddiri diga andal hisabu be andal hay'a nen wari tawi nder majum andal hay'a ko e winane do kanje bo de hande sendita gebe fere bana nay tanan be wima riyadiyya bedo nufa hisabu kanjon limgal adadu limgal gotel sappo yahugo temere yahugo ujunere yahugo ujune kanjum woni million ɗo kaɗo dilla ha wala keran noyi limgal ji man ɗi hawtirta noyi on bo ɗi sankitirta nden to ɗi hawti noon ɗi firlitite nden ilmul handasa wara nasta ɗo tanani ɓe wima ilmul handasa bo kanjum woni andal mécanica andal ɓe wiya be turanci ɓeɗo wiya ɗum be turankore mécanisme noy a hawtirta kaza be kaza warta kaza no a hawtirta kaza be kaza warta kaza do don itiraatul asariya warta nassa kanyon ilmul hay'at ilmul handasa nen ilmul hay'a go wara nassa kanyon do bo ilmul physiya andal physics warta nassa do don nen banni do don andal jabru warta nassa do don andal jabru kanyon andal khwarizmiyat bana iruma jonde ta telephone di meden huyirta awtugo kaza be kaza hokkete natija kaza awtugo kaza be kaza hokkete natija kaza do pat dum on nder idaru andal handasa be nan tajabbu to do kanjum non riyadiyya alamde tabi'iyya bawo do riyadiyya se tatabre kanjum be ta al ulumul ilahiyya ulumul ilahiyya kanjum arande mabadi ilmul mantiqi warata nden didabol isbatu wajibil wujudi wa sifatihi nen tatabol ilmu dar'ul mafasidi kanyon mudaddat nen nayabol kanyubo ilmu adama kanyo de joy e wurtata arandewol kanyon e wi andal wi'etengal mantiq kanyon tabitinge wodende Allah no a tabitirta don andal may don di bobe andal je a tabbitinirta hujjaji kanjon isbatul aqaidi a tabbitinta hujjaji kaza be ko nandi be majum den be andal may on a tabbitinta wodende Allah don to do di patmaji sende modibbe dum andal yunan on nden ngal lori ngal laylayti ngal nasti nder julbe de ngal nasti julbe do don julbe siwi ngal seti ngal wartiri ngal nayo wartingal gebe didi bannido ko amaliya do diga hayunani ko en ko kuma nazariya ande nazariya kanyon senita gebe tati de vi e wurtan tabi'iyya be riyadiyya be ilahiyya to mo de warde nasiha juude modi be julbe kanjon irum farabiyan be ibnu sina be kindi de warde nasiha juude mabbe kambe bo sebe siwi de be sekide be ngartiri andal hikima dum kujeji nay on be kosi tati je yunani ko en do den be wari be hawti be nayabre je ilahi ko de kanjum on arande be hosi olati ilmu tazibul akhlaqi be non be hosi tadbirul manzili be hosi siyasal madaniya se be wari be hawti be non tal ilahiyya to hawti daydo kanjum be biata falsafa ande naydo kanjum woni ande falsafa ngam be do hawti ko dume be ko dume to awari imma hunde to de wurti de sali akhlaqu ha fardu ni warande nassa dume tadbirul manzili haranta sare aila to ne wurti aila ni warande nassa ha madaniya to sali tati do se warta ilahiyya to do hambe modi be islamani be sendiri ngam larugo andal hikma do mari asli ha tarika bashariya fu mudo no wadi andal hikma do mari tarika ha bashariya se lara hatto be hatto Allah waddi hala hikma tan tawan jabirawi wala qadatena luqman al hikmata anishkuru liwalidayko anishkuru lillah ورجعتنا لقمان الحكمة أن نشكر لله فمن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد إذ قال لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم
ووصل الإنسان بوالديه حملته أمه كرها ووضعه كرها تو دو نوري دو تشين ودي غدو فere إنما كو لقمان الحكيم إنما كو لقمان أما الله حكيم عند الحكمة إن دويدي كو إمبولا تدو فين فسر إن هفتا دمي أنوني حكمة يؤتي الحكمة من يشاء وسين تاو جميراوي وحكي لقمان عند الحكمة حكي لقمان عند الحكمة دو لقمان دو مودي بفسر نادم أنا بوجبا donc o modi bo nder modi be amma o do mari andal hikma se en larno irim andal mako hikma do ngal yahi do tajriba ilmu tajribati se hokke misalu kaza be kaza to hawti wurtinan kaza be kaza nandi gi sama ko lolluka no wadi be bingel mako no a hisirta bolle bibbe adama ay be wi se o wurtidi be bingel mako do dilla ko se o wadi ngeloba se o yali yimbe fere do yali yimbe man se o wilare ndo tijodo mayma ko o waɗɗina ɓingel mako hanko dilla be ko se o waɗɗi hanko o wacci ɓingel ɗo yara bone se o yi ɓingel mako nani ko wi nani se ɓe yehi se o jippi se o hokkiti ɓingel may waɗɗi se ɓe wari ɓe yetti ha yeɓre ɗiɗaɓre bo se wi laare ɓingel ɗo bo soyde enɗam o wacci baba mako ɗo dasal ngel o ba hanko ɗo joɗi suuti na hanko nande hakkilna baba mako na se o wi'ata a nani ko hoɓe bo wi to shikenan se o wi to hami ɓe mbaɗa e ɗiɗi fu se be lor be yali be fere bulare be do be hallende be bara ngelo ba mayna on di don palmo don dondor ngelo ba ngota se o wi anani ko be do bo wi ko so wi to en jippo se be jippi be do wanga be yali be fere bulare bilken do bo be dilla be ko se be acci ngelo ba do dilla mama ko e wa anga to se o wi to bingelam ko a jangi haddo no a wadi pat a hisata ko bolle bibbe adama ngam man laru dume wodante wadu tan amma to a wi ngam ta yimɓe wi'e to ɗo ka hisata ko no a waɗi fuse to ɓe laari ko ɓe molli hay ɗo andal hikima on o waɗi intisa'u maka sey ɗo yeyri bo tajriba o jarribi ɓe tawn ɓe laari ɓingel makko laari sey tabitini to se laati hikima on nder hikkimaji non wasuji ɗi waɗani ɓingel makko ya buna inna in tako miskalu habbatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samayati bi allah inna allah latifun khabir kanjum modi ɓe wi nde o yecci ɓingel ɗo mawnugo aybe bi adama to wadi aybe nden aybe o famda to yidi ta sala zarra nden bo joda ha sakratu do bo kayron efti duniyar do fu mana kayron efti kawnu fu mudum mawnugo mare les mare on lingu yete go bamutu woni to sakratu do wondo be hosan gabbel zarra do be siga to ton aybe mada allah se to wadi ngel nyande darga bingel non nani bolle do sene berda ma ko fecci o mayi kanjo wadi wazuji bawo ma ko me wazata mo o wawo efti godi o mayi to jamira wi o hokki lukmana hikma to se en tawa ner annabo en fo ulaika alladhina atainahumul hukma ko ulaika alladhina atainahumul hikmata ay jamira sabi hokki be andal hikma wakka fere se mofta jumla annabo en se allah wi hokki be hikma to se lari ase andal hikma dum jus'o nder annabako kala annabo do fu o hakimul ummati on Ona annabojo bo to bo hebi andal hikima ko andal hikima kala annabojo fu dole marangal foti bo goddo na annabojo fu heba andal hikima to se en warta ha arabe tanbe en wi yunani ko en kaldani ko en arti den misrin ko en den himbe china den ko nandi be maju se en warta ha arabe bo en lara ambe wodi mo non hikima ayi en senditinnom arande en wi andal doggi ha demgal be ha demgal arabe hikima doggi ha demgal arabe ko te se lara ɗum woni hikkimaji araɓɓe se a lara hikkima araɓɓe hikkima e pattinmi ha wolde nden nder wolde ɗo on ɓe wasete wasu ngu a yejjitita ɗo hedde ko islam a wara to ɓe hokkima misalu je hikkima ni to se a tawa ko ɓe wimay ɗo nonnon sottatako nden man ha nder fannuji bolle maɓɓe waɗi ko wiyete alhikam wal amsal nden ha gimɗi ɓeɗo wadda hikkima maɓɓe moy on ɓuri lellurgo be hikkima ha gimɗi kanjum on Zuhair ibn Abi Sulma Zuhair ibn Abi Sulma ay oɗo mari mu'allaqa ma ko wiyetede amin ummi awfa dimnatan lam takallami bihawmani darani fal mutasallimi ni o fuɗɗiri nde ummu awfa to ha nder mare hato o fuɗɗi shirul hikmati mako o wi ra'aytul manaya qabda ashwa'a man tusib tumithu wa man tukhdi ya'ishu wa yahrami o wi milari mayde ngaɗo bangelo ba pamnyowa ngaɗo dilla bo do ashwa'u mana yaadu ndu yusɓaki fa'a ɗo mo nde fotti fu nde mayna ɗum
mayde on o nanniri be habda ashwa ɗo mo nde luuti bo se o wuura ha o naywa amma to nde yaali goɗɗo ko nde pamare se nde hosamo ay ɗo nder hikima mako on to se o jokkiɗi kadi waman la o jokkiɗi cirul hikmati mayɗi ɗuɗɗi nden nder maɓɓe labidu woni o wi ara kulla shay'in ma kala llaha batilu wa kullu na'imin la mahalata za'ilu ay ɗo cirul hikmati on nder kasidare makko e wi annabijo meɗay mana baytuwol se baytuwol mako wakkati lo wi ala kullu shay'in ma kala llaha batilu kala ko ɗume fu tona ɗum Allah ɗum hunde mere on Allah annabijo wi o wolwi gonga nden o wi wa kullu na'imin la mahalata za'ilu kala nema fu se ko wala nema me ka sottan ka wartan ka wala se annabijo wi mo na'imul jannati la yazulu nema aljanna sottata ko mana annabijo meɗe waɗa ta'liqu ha baytu shi'ri se baytul labidu to shu'ara'u ɓe pat maɓɓe to a tokki a tawan ɓe ɓeɗo mari shi'irul hikmati kanjum waɗi modi ɓe fottini se wi to wato hikima ka doggi ha ɗemɗe araɓɓe nden kawri ka yani ha nder yunan bo ha hakkiloji maɓɓe to a laari hakkiloji maɓɓe kanjum waɗi en fasiri seɗɗa nder majum nane ɗo andal falsafa be andal mantiq be andal riyadiya fu woni wurti ha ɓen ha yunanin ko en fuɗɗiri be arandejo maɓɓe ɓeɗo mbiya mo Sokoraɗo be turankore ɓeɗo mbiya mo Socrates ko o laati woɓɓe feere ɗo yaa ɓe wi o annabojo on ha zamanu mako woɓɓe mbiyata mo wi o hakimun minal hukama'i amma to a tokki tarika mako a tawan ko o annabojo ko na o annabojo o muwahhidu oɗo goɗitini Allah goto ha mako nden hedde ko ɓe tanamo kiita wargo ngam o wari oɗo wasa yimɓe mako on oɗo sottina yimɓe yunan wuro mako dow bononda ɓe garta dow lawol nden bo ɓe ande hikima ɗo amma se oɗo wiya ɓe woodi sawtuji feere ɗo wara umra mo hunde to kanjum waɗo feere se wi wahayi on ɗo waranamo ngam ko Sokrato wolli pat ɗum gonga nden ko o wi pat bo ɗum gonga to haɗɗo se ɓe yehi ɓe fotti kañum woɓe feere ɗo wiya ɗum annabojo on o feere bo wiya o muwahhidu on amma andal ngal o waddini yimɓe makko wawayi jaɓugol ngal kanjum waɗi ɓe ta'inimo kiita warango wakkati ɓeɗo turamo ɓe yahan ɓe mbaramo ni se oɗo wiya ɗume oɗo wiya alwaylu liman sabakat aqluhu zamanahu alwaylu liman sabakat aqluhu zamanahu yangada bone wodani mo hakkilo muɗum daɗi zamanu muɗum Allah hokkima hakkilo amma hakkilo maɗo na je yimɓe zamanu ma ba je yimɓe zamanuji garoji on to bone heɓima to hay karshe man ragare man ɓe yahi ɓe mbarimo hanko Sokrato nden ɓawo duuɓi 200 warti jotta ka ɓeɗo sakkiti fukaraɓe mako ɓe tefa andal mako goto ɓe wani ɗum fukarajo mako noon wano fukarajo mako on ɓe tokki ɓe waɗi ɓe waɗi tadwinu majum ɓe walli fade ɗum defte ɓe waɗi kanjum woni mabadi'ul falsafati fuɗɗam andal falsafa to nden ɓawoɗo ɗon nder fukaraɓe mako biyeteɗo Aristidalus woni nder yimɓe Yunan man Aristo hanko bo hanko on waddi siyasal madaniya nano woni nden ɓawoɗo ɗon wodi mo wiyata Isagoje enen en ɗo wiyamo ɓe ɗengal maɗum Isagoje amma Isagorje ɓe ƴonatamo bena lunga maɓɓe ka Yunan to Isagoje hanko bo hankon waddi riyabiyat se warti ɓeɗo mbiya yimɓe Aflaton ɓeɗo wiyaɓe ɗume yimɓe Isagoje ɓeɗo wiyaɓe hamɓe on woni almushrikina nden yimɓe ɓe laati yimɓe Aflaton bo hamɓe ɓeɗo wiyaɓe almasha'ina se ɓe laati firka to andal ngal yimɓe Yunan ha jango kangal en naftirta hatta andal tawhidi en nanata andal tawhidi ɗo seede yimɓe hosi mabadi'ul falsafati je yimɓe Yunan kanjum on wari siiwi andal tawhidi laɓɓini ngal laati ilmul kalami ɗo hatta ko wiyete mandiq ɗo seede julɓe hoosi ɗum ɓe wari ɓe nastina nder maɓɓe ɓe siiwi nden ɓe heɓi dedei no ɓe laɓɓinirta ɓe hefta boɗɗum be ko woɗayi to ayi kanjum waɗi modi ɓe seewi hakkiloji maɓɓe a hikima jippi hakkilo yimɓe Yunan kanjum waɗi ha jango to a jangan falsafa ko a jangan mantiq se to ɓe ƴonima inde irum Isagoje en man se to ɓe ƴonima inde Aristidalus se to ɓe ƴonima inde Sokrato dole ɓe wiyama wane wi kaza hanjum haɗɗo woɓɓe feere ɗo yiya Aristidalus benanta Sokrato ɗum annaboye noon ngam insanul kamili fi marifatil awaili wal awakiri hanko o wi ha nder deftere mako o laari Aflaton o yi ɗum ha nder aljanna o laari Aflaton ha nder aljanna en bollino ala deftere man banaɗo salida ɗum deftere tasawufu inde mo wallifi inde makko Ismail al Haqqi Abdul Karim al Jili o wallifi inde deftere man o wi bo ko windi ha deftere man fof mabniyun ala kashfin sarihin aw kabarin sahihin kala ko woni e deftere maɗo fof ko kashfu ko Allah hollimo o laari
labɗum ko kuma habaru shahidum diga annabijo je se ko wala to hanko ayso o wi hanko Abdul Karim Jeli o wi o laari aristo ha nder aljanna to ay tabiti oɗon nder muwahidina ko o annabojo kono o annabojo en anda amma oɗon nder muwahidina kanjum waɗi ha hande bolle maɓɓe ɗo huwa ha hande bolle maɓɓe ɗo huwa to ni a jangan andal hikima dole soto o ñama ha maɓɓe to nden tatabol en wi hikima wangi ha juuɗe sininko en to yimɓe cheyna ko yimɓe siin diga duuɓi ujuneje ko saali duuɓi ujune tati ko saali ɓe andirama be nanta hirfatu ɗi manon hirfatu kanjum on sana'aji juuɗe ɓe lolliri be man jotta ɗereji ɗi en bindirta ɗo ha duniyaru ha tarika ɓe non fuɗɗi ɗereji maɗum yimɓe cheyna on arti waɗugo ɗerewol wi'a nda ɗerewol ha duniyaru e gaɗagol to yimɓe cheyna on fuɗɗi ɓe lolliri ɗum kanjum nden ɓawɗo ɗum ɓe wari ɓe lolliri hariru nden ɓawɗo ɗon ɓe lolliri kasafu bo kanjum on woni ko laati kolba irum kujeji ɓe yardata ko kujeji ɓe ñamirta irum pilet en o ko nandi be majum kanjum on ɓe lolliri diga zamanuji caliɗi nden ɓawɗo ɗon nden aratul musica ɓe wari ɓe lolliri be irum majum kala ko shaafi sana'a jungo fu yimɓe cheyna ɓuri lollirgo be majum diga duuɓi ujune tati ko saali to hande kam na seto en mbi en yecci goɗɗo ɗume on woni cheyna ba kala ko en naftirta fu to en mbi'ayi 90% ni en wi'an 80% je cheyna on to en wi'ayi 99 ko en naftirta ha pirlitte hande ɓe mbe jango pat ɗum hunde cheyna téléphone ji ɗi en hurata a limse ɗe en ɓornata ko a andi pat ɗum hunde cheyna on en naftirta hande to kanjum waɗi modiɓe sevi andal hikima wari jippi ha juuɗe siniyenko en to a laari jusuru mon ba en bolliri ɗo kala ko a laati hikima fu laatan kanjum on ɓurdi suɓeego ha zamanu muɗum to diina hikima to wari nasti ha diina sei laata andal ɓurdugal ha diina fu nder hikima ngal woni mo ɓurdi ngal fu bo o ɓurdi hikima ha zamanuru makko kanjum waɗi haɗo annabo en ɓeɗon mbiya ɓe hikima ɓe gaddi andal maɓɓe ɗo non non to wari jippi ha juuɗe modiɓe bo a tawan ɓe ɓuri faamugo to ɗum modiɓe furu'a on ɓe mbiɓe hikima si a tawa ɓe ɓuri lollugo ha andal furu'a to saɓi lata hamɓe on hukama'u ummatoje maɓɓe non bo ha nanta qur'anu non bo ha kala ko ɗume fu ɓe ɓurdi ha majum fu a tawan to hamɓe on ɓuri hikima ha majum to kanjum waɗi kalimol hikima ngol woɗanan kala kamala fu woɗanan kamala ha dina woɗanan kamala ha duniyaru woɗanan kamala ha andal ngal laati andal ɗume amma asli magal ka ɗum andal woɗanan ko laati andal dina woɗanan ko laati andal hakkilo be ilmu tajriba woɗanan ko laati andal sana'a irin ko en wi ha juuɗe sinayen ko en ɗo to ɗo kanjum woni mana kalimol hikima jomirawo wi yutil hikmata man yasha hikima ɗo oɗo hokka ka mo o muuyi ha nder jeyaɓe mako waman utal hikmata faqad utiya hayran kathira to ni goɗɗo hokkama hikima waman yutal hikmata faqad utiya hayran kathira to ni ɓi adama hokkama hikima to haqiqa o hokkama hayru ɗuɗɗo to kañum on ba en pasiri ka ɗo hikima ha hoosira pat huwan hikima bo ha yaali pat huwan a tawan goɗɗo feere wala andal ko ngalewal amma Allah hokki mo hikima sana'a to o waɗi hunde be juuɗe mako to seto nde wawuni maɗa mana ɗume Allah longini mo hikima man goɗɗo feere a tawan hanko hikima mako ha lumo woni to ni ceede ɗe nasti ha juuɗe mako o andini o firlitita ɗe jotta ɗe ɗuuɗa o hawta ɗo be ɗo o hawta be ɗo o sora ɗo o soda ɗo o waɗani sei a tawa hanka bo Allah hokki mo yinnema sei a tawa wala ko yettimo jawdi nonnen bo to hikima wari nasti ha hakkilo goɗɗo ko sargima fu to a wari ha makko to o yeccima ko o wima ɗo jooɗi sottatako to haɗo ɓeɗo wiya hikima jusɗo nder ilhamu amma na ilhamu ammu ba ilhamu ammu je annabaku on ko laati bana wahyu amma to a laari goɗɗo ɗo mari hikima ni to o longinaɗo nden kala hikima maɗo koɗo ha yaali pat bo a tawan ɗum laati kanjum on woni kamala kanjum on woni timmeɗam kanjel jomirawo wiwa man utal hikmata faqad utiya hayran kathira to ni goɗɗo hokkama andal hikima haqiqa o hokkama hayru ɗuɗɗum to haɗɗo se en laara moy on jawmu jawdi o bilkijo ko moy on jawmu andal amma o bilkijo ko moy on jawmu sana'a amma o bilkijo fe'an o laato o bilkiɗa hunde feere to a tawan hanko ɗo o laatay o ɓurduɗo toni o laati o ɓurduɗo
ha maɓɓe to a tawan mana o heɓi hikima timmuduka o hokkama to o laati o hakimu haka sana ka o watta ɗo ha o kañum waɗi woɓɓe nder moni ɓe ɓeɗo fassira ɗume on woni hakimu ɗo gonigu mana o goni ha hunde to ni o laati o gonijo a tawan anko on dowdi o dowi o laata no ɓuri ko moƴo a tawan bo bil kare ko kuma huma kare fu riwama ha mako kañum waɗi ferɗo wiya yutul hikmata man yashau ɗo mana Allah ɗo hokka andal mo muuyi wama nutal hikmata faqad utiya kayran kasira mo Allah hokki andal hokki kayru ɗuɗɗum ɗum on liddu hikma kanjum woni jahlu liddu hikma ko liddoteta be hikma kanjum woni majjere Allah reenu en wama yazakkaru wala siftoroɓe o wala wasitiroɓe ɓe nanta kujeji ɗi en limtiɗo illa koyna ulul albabi jam en hakkiloji Allah waɗi e nder maɓɓe nam وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار جمراوي وما أنفقتم ولا ko on nafata ko ɗum ko on nafi ko on satki min nafakatin ibgo e nafakka aw nazartum ko kuma on togi min nazarin ibgo e togayeje fa inna allaha andu jamirawo ya'lamuhu oɗo andi ɗum wa ma lizalimina wala na toñiɓe koye muɗum min ansarin ibgo e ballowo jamirawi wama anfaktum ayi haalaji ɗi en fuɗɗi diga darseje men waɗi joyi tokkinirɗe fuu ɗe ɗon dow ɗume dow haala sadaka fi sabilillahi ɗo jamira wi wama anfaktum ɗum ko on nafi min nafakatin nder nafakka mana ko hunde nde on hoosi on ngaɗi ɗe no on waɗirnde fuu aw nazartum min nazarin ko kuma on togi ibgo e togayere ɗum on woni togayere bo kanjum hunde nde a hunata be inde Allah ko a haɓɓata be Allah to kaza waɗi an bo a waɗan kaza to haɗɗo a haɓɓi anniya an bo to ni Allah hokkima kaza sei to a waɗi kaza to kanjum on wiyete togayere ayar nde wari nde ɗo dangna togayere ha islama togayeje ɗum laati ɗum anda ɗum no diga dinaji arandeji ko diga ummatoje arandeje en ɗo andi maryamu is qalat imra'atu imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka samiu du'a rabbi inni nazartu laka ma fi batni imra'atu imrana dada maryamu mama annabi isa ayi o wi noy o wi Allah am mi toganima ko woni ha nder reedu am ɗo mi hokkiti ɗum julurde hoɗo tamman o dañanno ɓiɗɗo gorko so o dañi ɓiɗɗo debbo en tawon ka suratu al imran to Allah erdi qala rabbi inni wadatuha unsa wallahu a'lamu bima zawabat wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaytuha maryama wa inni u'izuha zurriyatan min ash-shaytanir rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin fa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha zakariya ayi togayeje ɗon diga ummatoje arana kañum waɗi maryamu o togi to ni ko woni ha nder reedu makko ɗo hanko bo reedu ɗo o waɗi ɗo hanko bo to Allah wurtini reedu man to o hokkiti ɗum julurde baitul muqaddasi mana nder jaggoɓe baitul muqaddasi nde o dañimo se o tawi ɗum debbo on ayi se o wi to dole togayere makko ka waɗa en andi togayeje ɗo waɗe ha ɗo kujeji ɗuɗɗi wari ha hadiseji annabi sallallahu alaihi wa sallam ha nokkure hanko annabi sallallahu alaihi wa sallam o wi'ata wari ham waɗɗa mali annabi sa sallam ɗo wiya man nazara fi an yuɗi Allah ala an yuti Allah falyuti'u wa man nazara ala an yasi Allah fala yasihi aw kama qala hadis on ngol ngol ɗo wiya annabi sa sallam ɗo wiya to goɗɗo o togi o waɗan ɗo tare o ɗotana Allah man to bo o togi o yeddan Allah to ta o yedda Allah kafara bo wala ha dow mako to ɗo wama anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadari ko kuma on togi dininta togayere haɗɗo wari hilli hadisol ko jaɓa daga to sayyidina Umar o wi inni nadartu fil jahiliya sayyidina Umar wari annabi sallallahu alaihi wasallam o wi inni nadartu fil jahiliyati an a'takifa fi baytil harami laylatan yawman wa laylatan qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam naffis nadaraka o wi o togayeno
o waran o waɗa itikafu a julurde hurmadum keruɗo diga wakkatiyel jahiliya jotta bo o nasti islama annabijo wimo o waɗa togayere maako to haɗɗo kanjum danni togayere dagi am bo a toga ko watta togayere bo waɗe goɗɗo feere o wawata ko o waɗa sadaka fi sabilillahi to to o wawata waɗa sadaka fi sabilillahi ɗo ngam man o waɗa togayere mana o lismina hoore makko to ni o waɗi kaza kanko bo o waɗat nden togayeje ɗo waɗe bo diga ha annabijo meɗen sallallah alih sallam en ɗo andi bappa mama makko abdoulmutalib yinoy o wi to ni allah hokkimo ɓikkon worɓe 10 wakkati lori o irtano haris tan o mari wari o irtano woru zamzam ɓe haɗimo ɗum umminanimo konu o wala ballowo ay sanadi man ha ɓe dilli ɓe yehi ha budejo ɗo hitani ɓe ha leddi sham ɓe ɗo warta o wiyata hanko bo to ni allah hokkimo ɓiɓɓe worɓe 10 o hirsan goto to allah hokkimo ɓikkon 10 man ragarejo maɓɓe hanjum woni baba annabijo meɗen sallallahu alih w sallam abdoullahi nden se o wi ɗo dole o hirsa goto hamɓe ɓikkon ɓe wurtina mo hirsateɗo nden ayi ɓe yehi happuri maɓɓe holli abdoullahi on woni kirsateɗo nden o laati bo ɓuri yiɗego nder maɓɓe fuu sey hanko abdoullahi o hoosama o wartirama wari jotte ka ɓe jeeyi hananta buudejo sey hitaniɓe wi'ata noyi wi aa ɓe waddina geeloɗi 10 ɓe wallina abdoullahi to ɓe siga ɗum haɗɗo ɓe siga geeloɗi 10 to ɓe fiya be kuri maɓɓe to kuri wurti ha dow abdoullahi ɓe lora ɓe ɓedda geeloɗi 10 to wurti ha abdoullahi ɓe ɓedda geeloɗi 10 ha to sikki sey wakkatiyel geeloɗi kuri may wurti ha dow geeloɗi fo sey ɓe hirsa geeloɗi to ɓeɗo waɗa ɓeɗo wedda 10 sey ɗe geeloɗi 100 wakkati cikku geeloɗi 100 hanko kuri bo sey wangi ha dow geeloɗi hanko abdoullahi sey o hisi sey hanko abdoulmutalibi o looji geeloɗi 100 ma to sey laati ɗume on diya yonki kanjum geeloɗi 100 kanjum waɗi hanko annabijo sallallahu alih w sallam ɓeɗo somamo ibnu zabihayni mana o ɓi hirsaɓe ɗiɗi won hirsaɓe ɗiɗi ɗo ay arande annabi ismaila hanko bo jomirawo umrinomo annabi ibrahima hirsamo en tammi tawan kisamana suraji en soto nde o wari o hirsanmo o sikan umrore allah dole annabo en hamɓe koyɗol maɓɓe gonga ko ɓe yi fu allah on wiɓe ceeɗanu nastata maɓɓe to wi allah umri mo hirsa nde o yecci ɓi ko bo ɗum jeeya kañuma ɗum annabojo wimo waɗu ko allah umri maɗa a tawatan bo inchallah miɗon nder muyɓe ay o nangi mo wari o hirsanmo ɗo ɓe ɗon jemra wi o fadaynahu bi zibhin azimin o sottino mo benanta kirsu mawɗu to sey laati mama makko annabi ibrahima sottama hanko annabijo abdoullahi o sottama sey annabijo laati ibnu zabihay sanadi togayre non yatimatu debbo abdoulmutalibi man hanko ma o wi o togi abbas wanko dada abbas sey majji ha makka ñalle ɓe geeyi ɗum sey o togi o wi to ni allah wangirani mo abbas hanko bo sey to o holtini suudu kaba kolte bi'eteɗe dibaju no ɗoɗɗon on nde o hefti abbas man sey o o tefi kolte pawnirteɗe ɓe kangeri o yiyata tarata ɓalejum ɗo hanko yatimatu debbo abdoulmutalibi dada abbas hanko on feni waɗango ɗum suudu kaba ngam dalila togayere mako to kanjum jomirawo wiyama an faktum min nafakatin aw nazartum min nazarin fa inna allaha yalamuhu kala ko on satki satka ka on gaɗi kam tadawu benanta togayere on togi ngam allah on waɗan kaza fu jawmirawo ɗo andi ɗum wama lizalimina min ansar hamɓe toñiɓe ɓe wala ballo allah reenu en سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد